haalirde Bambilor e ayawo muɗum ballal gueɗe ballal ceerno Amadou Tidiane Cheikh Djiby Bambilor wondude jaadiyanke mawɗo Abdourahmane Thiam to ene sati en Daka FM e sati en haalirde Agname ɓamde pulago Agname Yeriyaɓe gonɗen koye Tutel Thialle nokku ceerno Amadou Tidiane Cheikh Djiby kiiɗo lekki ki jiyaton ɗo ko lekki nammari woni wiyoɓe nammadi ki andira ko namaril awɓe jamanuji ne ɓenni sa rewi ɗo won sahaji e jiyata ko gueɗe kawisaji ɓabbite seeɗeneji hay goto suusano nadde hen tajje hen ko foti no coccorgal jamanuji jeehi ki yeehino hakkilari mayde hande nde ki hullama waɗama nambu saraji muɗum ɗum fof koye tiŋale Agname Tutel Thialle jeeya ɗum ɗon namaril awaɓe ko kiiɗo awaɓe kañumen jeeyi jama ka kamɓe gonata almameɓe jama jalluɓe less eyyi ko tigui